Assalamu aleykum mon julɓe. Musidal men julɓe, mbowɓe min heɗaade ñande kala ñande, gila e subakaaji haa e ñalawmaaji mum e jemmaaji muɗum. Jettooje ngoodani Allah e Nelaaɗo e Seekhana Amadou Tidiane radi. Fembaade jonnde jooni nde jooɗiimi e nder mum nde, min Jenngi Bammbaaɗo. Ɗo ɗo Kolda 46 kilo. Ko ɗo galle am ɗo jaati mbaɗa min oɗo bannde hannde. Ɗo ley caali am ɗo. Koni mi fewni mbaar. Mo annduɗaa ko mbaar fewniro affaire banndaaji. Mbaar o no ɓuuɓi. Mbaar o no timmi. Mbaar o no moƴƴi. Mbaar o ko mo ngalu, ko mo jonndeeji belɗi e konnguɗi belɗi. Jooni nde min jooɗi jooni e nder mum nde, miɗo wondi ɗo he ko Allah tagi ko fof yiɗi ko hombo woni on. Kañum mbiyammi Kase, kañum jeyi oɗo bannda. Ɗum woni Hamma Kase. Ɓoggol ngol jogiimi ɗo jooni jooni ngol. Tan ko wiyetee njaru, ɓoggol njaru. Njaru haalta Bamarankoore, haalta Sarankulle, haalta Bamarankoore, haalta ko Fulfulde laamde. Wallahi Hamma Kase, so neɗɗo ƴefti ɓoggol njaru hoɗaniima, ƴefti heen konnguɗi gonduɗi he daliilu, watti he batte maaɗa, nimsata. Albarka e ujunnaaje ɗe jooni jooni e ley koyɗe am. Albarka e giggol hakkundeeji men ɗi. Albarka e fufuuru goro ndu. Albarka e keesuuji suukara ɗe. Albarka e keesuuji nebbam ɗi. Koni oɗo ñalawma weli. Ko hoddu haali ko wonaa fenaande de. Hoddu wii hoɗanta mbo alaa hoɗande. Mo mboɗeeri seele suɓe aawdi dokko mawɗo mo hula baasal jinga fooli jingana fooli mbaroodi mbaawdi. Aan wiyetee mo egga tillo fiya tam leydi mo ngarmaaɗo mum jumbaani. Mo inna laminu bayna laminu hoolaaɓe e nder hoolaaɓe. Mo Allah tagani teddule e nder tedduɓe. Hamma Kase ko persidande. Hikka mo sarti otooji hottollo faa heewi o addi Kolda min feera yiide hono ko njiimi ko to batte Kase. Koni ko ɗum woni artugu jaaji. Keɗo ɓoggol ngel ano haani bateede batu mo njiimi jooni jooni o. E nder caali am jaati ɗo min Jenngi Bammbaaɗo galle am. Hono meeɗe hoddu. Te hono meeɗe hoddu. He anndude hoddu. Ɗum wonaa gootum. Hoddu e jewtere kala ko neɗɗo waɗan ma aduna. Allah waɗi ko an. Njamndi ñaamoori jamɗe ba. Annduɗo ko nafata ɗum ba. Kaalɗo e wammaaɓe ko weltini ba. Baawɗo dokkal ba. Rewoowo Allah ba. Annduɗo Allah ba. Waɗiroowo sabilillahi wa rasulihi ba. Oɗo kaset. O wonaa mo Janngi Bammbaaɗo feewnunoo haa gasi ena yeeso marché to mo soodi de. Kanko Hamma Kasi tigi jooɗi. Omo fewnane oɗo banda. Nde wonno o taƴi kutu. Allah taganiimo gikke. Allah taganiimo ɓurde. Wallay Hamma Kasi waññata banda. O sotta banda pewnaaɗo e konnguɗi mum to marché. Sotta ko banda wiidu. O jooɗo o fewnane banda. Kala ko neɗɗo yiɗi waɗde aduna, woppu haa yonat ɗum. Ɗum addi ko kaalanmi ko min Janngi Bamba mbi mbo yiɗi waɗde. Yo accu haa waawa de. Kanko Hamma Kase, miɗo haalna o konngol gootol. Kaɓdi ngurndanmeeje aduna. Ko wuuri ko. Haa nde o nooti jooma fof. Banda fof mo nanɗa e nder mañato makko. Sa nani toon ñeeño, kona e Fuladu jeyaade. Mo ngannduɗaa maana ena haala haala ñaam golleyaaji wona golle makko haalata. On tawata ko to Mali jeyaa, tawata ko ɗum. Kono ñeeño fof jeyaaɗo Fuladu, mo haa noddude ma, haa jooɗoɗaa e dingiral galle makko. Kaala ñaam golleyaaji makko, noon woni taƴoowo kutu. Noon woni ko ɓuri welde Allah. Hamma Kase ko gorko mettuɗo ñambude to bannge jikkeeji, gorko mettuɗo ñambude to bannge hakkunde mum e bani Aadama, annduɗo kaariyanke mo wonaa kaɓeteeɗo. Kaŋŋe waliyaaɓe, kaŋŋe fulaagu. So mi haali wiyetee Janngi Bamba ɗo, ene waawi mantude kaari, wonaa neɗɗo mantetee. Neɗɗo ko golle mum tan, Hamma Kase, a tinniima, a tañii. Ko heewi haalaama de, si haala yimɓe ka e golle Allah wonaa gootum. Wallay, wallay wonaa gootum. Keɗo ɓoggol ngel. Meeɗi waɗde heen ñalngu gooto e Maasina. Buubu Arɗo Galo, Amina Galo, gorko nguuroori Galo, gorko mo ñaamata gacce Galo. Sulo. Gorko daɓɓo juuta pehe nanngo kammuuji babbiraagal ñamakala e ñaagotooɗo. Omo wonduno e bambaɗo makko gooto, ena wiyee Galo Segeñi Maabo. Bambaɗo o ko ŋaara, bambaɗo o ko kaalo ko wondi e dalilu, konnguɗi fof ɗi nganndaa e dalilu. Feewaani. Wallay Hamma Kase. Keɗo ɓoggol ngel. Ñalawma mo min feewnata oɗo banda o. Hannde ko alarba, hannde ko ɗimmitoore, en njogori ɗo waɗde bandaaji keewɗi e batte innde Hamma Kase. Allahumma amin. Nde wonno hannde ko alarba, sa'aanga 10 heures pawɗo minitaaji 3 subaka. Lewru tuubaako. Hannde ko du 12. Seydi Ba, kooroowo Ramadan koɗanteeɗo hoddu, okkitirooɗo fii sabilillahi wa rasuli, baawɗo dalayilu kayraat. O noddi Alaji Saak, on ko koto ma. Kiikiiɗe Allah yonɗo fof, Galo Segeñi Maabo, o yaltinante heen ngawluuji ɗi. E base ɗe mberte, o jooɗoda e hoddu makko mo wondi e pullo makko mo hutaaka o, ko mo woni on. Ɗum woni Buubu Arɗo Galo. O wi Buubu Arɗo Galo, on wi mo naamu. O wi mbo wallay ndenoɗaa Seeku Aamadu dokkaaɗo diine hannde e Hamdallahi o. So mo reenaaki mo, a reenaaki mo, o hoddama e tura umma. Buubu jaabaaki. Galo hoɗi hoddu ndu haa juuti, ruttiti konngol ngol e nawru Buubu Arɗo Galo. O wi ɗum Buubu, so a reenaaki Seeku Aamadu, joom diine o hannde e Hamdallahi, wallay mo heddanma e njuulu. Buubu rutti jaabi bambaɗo, mo wi ɗum bambaɗo. Min Buubu Arɗo Galo, mi fenata, mi hulata, mi firtata aadi Allah, mi jinata. Kaaddi miɗo heddi yande ko jam, ñande kadde keddimi e njuulu. Mi ɓira mbeewa pantoma, mi waɓɓo mbabba ndaƴƴeeri. A yiita ɗum gite ma bambaɗo. Seeku noon ko dokkaaɗo diine de. Ko waliyaari Allah. Sa haali haala makko ɗo, ɗo ɗo Kolda, omo waawi ɗum nande ɗo ne e Sinthiang Hassana, to Hamma Kase woni to, mbaɗanteeɗo oɗo banda o. Mo nani toon konngol ngol, kanko Seeku Amadou, mbon wonde e jama o. Seede alansara, e ɓe pira defte ɗe. O woppi haa futuro o juula. O wi yimɓe ɓe, onon fof mi ñaagike on, sabi Allah. Njehee koote to galleeji mon. Miɗo jogii hannde haaju to nder misiide am to. Accon hakke. Jama o hooti to galleeji, eɓe ngowno ɓe fada heen geeƴe. Ɓe njuula haa gasi heen ɓe caako. Ko ñam ɓe fadaani geeƴe. Koɗi? Ndeysaan. Seydi Ba. Balɗe banna Fulani bul Fulaniya, mo egga tillo fiya tam leji mo ngarmaɗo mum jombaani. Hamma Kase. A taƴi kutu. Sina ɗum ko joɗɗintanmi hannde e beetaweeje nder Kolda ɗo galle am jaati min janngi Bambaɗo. Ena diiña heen rajooje, miɗo haala heen ñaam golleyaaje. Wonaa ko weeɓi. Pullo fof mo tawɗa taƴi kutu, ko belɗo jokkude, belɗo askinde, jokko mo nimtata, kewɗo korle muusa lataaɗe. Haani jooɗaneede hono nde ɗo jonde nde jooɗimi e nder galle am. Min janngi Bambaɗo, mi fewnan ma bannda ma. Ɗum wonaa pullo kala de. Wallahi. Oɗo tan jamaanu. Koni aduna yurmini. Yimɓe ɓe kooti galleji. Seeku Amadou watti darɗe ɗiɗi e fuɗo ko ɓenni ko. O ƴetti heen kurusi makko, mo jogii jinneeru wootu ndun wiyee Aali Suturaari. O noddi Aali Suturaari e jabbeeji kurusi makko. Aali Suturaari naati nder misiri to, tawi mo toon darii. Wi ɗum, Seeku amen, haalnam ko noddirɗaa mi. O wi ɗum, noddir maa mi. Mbimmi ko paaboɗaa kam e Buubu Argal. Mi nannga mo, mi watta mo e laawol diine Allah. O caliiɗo rewde Allah, o ruttini aybinaande e julɓe ɓe. Jinne wi mo, mi nanii. Kono mi wiyaani ma mi jaɓii de. Sabu mi suusaa Buubu Argal. Ko kulaaɗo, ko koolaaɗo, ko dokkaaɗo, ko donkanaaɗo, jaarɗo jam jam. Miɗo waawi ma faabaade geɗel gootel, mi noddan ma Samuru Jinne. Buubu ko keefeero, Samuru Jinne ko keefeero, keefeero waawani hono mum de, Seeku am. O wi ɗum tinno wallam. Ko ndewɗaa fof wallam. Ndu yahi. Ndu tawi heen Samuru Jinne no bata ndun ko laamɗo jinneeji. O wi Samuru Jinne, ndu yeeƴƴii mo. O wi ɗum Seeku Amadou dokkaaɗo hannde diine e hamdullahi. Wonaa a juumaani mo ne? O wi miɗo anndi ko. O wi mo fadi ma ko ɓuri yaawde himƴan wisere. Ndu seeki leydi Allah ñooti naati e tandamaare, ndu naati to nder misiri, ndu wi ɗum Seeku amen. Haalnam ko noddirɗaa mi. Seeku Amadou wi mi, aɗa anndi ko noddirmaa mi? Njimmi. Mi nanii Buubu Arɗo Galo konngol gootol alantaraagu ɓennuɗo o. Konngol ngol haawnike kam. Omo yenna julɓe. O jaɓaani rewde Allah. O aybini julɓe. Tinno walla mi nannga mo. Mi watta mo e laawol diine Allah ɗo ɗo hamdallahi. Jinne wi mbo mi nanii. Kono mi wiyat ma mi jaɓi. Sabu mi suusaa Seeku, mi suusaa Buubu Arɗo Galo. Ko dokkaaɗo, ko donkanaaɗo. Miɗo suusi bambaɗo makko, on fiyanta mo hoddundu. Ɓoggol njanungol artira ganndal makko. On rokkata mo jaam rew. Sinaa mbo hoɗana, o wonta jaambar. Sinaa mbo hoɗana, o siforta ko arta janngo. So en keɓii hoddu bambaɗo o, en njiiɓii hakkille makko, en keɓat Buubu. Wi ɗum tinno ngal ndewta fof walla faami hem ɗo Buubu, o wi ɗum bisimilla. Ndu wi mo, a woppat haa laamɗo kala ɗo laaminoo aduna taw yimɓe kooti leloyaade hay gooto heddaaki e batu ɗum. Mi yaha to Buubu Arɗo Galo hoɗi to, kañ ko ko neene e honno ko Mali. Jinna o woppi haa yimɓe lali. Ndu immi. Ndu yahi to neene. Ndu tawi yimɓe neene caakiima e hiirooji mumen. Bambaɗo leloyiima to suudu mum. Jinne o yahi haa naati nder suudu to, ndu tawi Galo Segeñi ma bambaɗo. Buubu Arɗo Galo o no ɗaani. Ndu laari haa ƴerde ɓurnde suudu ndu, ndu waali he nder mum. Ndu haɓɓi ɗum gaarawol gootol falle. Mbo tenti Galo Segeñi ma, wi ɗum Galo. Galo wi naam. O wi feertu gite ma, ƴeewa hoko tiimi hoore ma. Galo tijji kolo suudu o. O laari nde haaƴerde no foti mawnude. Nde ɗo fii ko gaarawol gooto falle jogii ɗum. Nde so ɓoccitike, o hootan laakara. Galo Segeñi ma bo looki. Ko Buubu Arɗo Galo wonno to dogi arde haa dari e takko dammugal. Wi ɗum Galo Segeñi ma, wi ɗum naam. O wi ɗum haalnam ko yani e ma. Jinne o nani konngol ngol, anndi ko Buubu tigi ari ɗo. Ndu suuɗi to nder, ko nder suudu to. Ndu itti haaƴerde nde. Galo Segeñi ma bo immi muurti wudere ko muurino ko. O wi kori wonaa Buubu Arɗo Galo? Buubu wi wallay ko min. O wi mo mi jaɓi jonɗo e jontaaɗo, laamiiɗo e laamaaɗo, pullo e gaynaako mum, maccuɗo e dimo. Kala ko tagaa aduna ko gite ma njii Buubu ko aan waawi ɗum. Ko arno e am ko doggi hooti wota tampin hoore ma. Ya leloyo. Buubu rutti. Jinne o acci haa mo rutti tan. Ndu ƴetti nde haaƴerde ndu tappi ɗum e hoore Galo Segeñi ma bo. Hakkille o jiiɓa. Boɗeeji kaɓɓa e hoore makko. O naatti e ladde mo artaani. Ndu arti. Ndu wi Seeku Amadou, mi heɓii bambaɗo Buubu. Janngo so weeti, laara fulɓe. Ɓe kaɓɓa pucci. Ɓe njahana Buubu Arɗo Galo ɓe ngadda mo. Buubu finta hoɗnaaka ɓoggol njaru. Buubu ɗaanotaako hoɗnaaka ɓoggol njaru. Buubu ɗannotaako yaadaani e piyo ɓoggol njaru. Kellen ɓoggol njaru jooni. Wallahi kadi. Njaru. Ñaageeti ka nanta ɗo de. Moƴƴo ñallal gootal nanta ɗo de. Hakkunde am Allah lanɗo jarga o ko mi pullo nanta ɗo. Yo hamma kadi. Keɗo ɓoggol njaru. Ɓe njuuli fajiri haa ɓe gayni ko. Seeku Aamadu, o wiino tamulde nde tappa, nde tappa, Maasinankooɓe ko heddino to cuuɗi ko fof ari. O wi guluuje 10 puccu jooni jooni yo haɓɓe, yimɓe njaha to neene ɓe ngaddana mo Buubu Arɗo Galle, taa o finaani. Sukaaɓe kaɓɓi dimaaɗi haa ɓe gayni 1000 puccu. Ɓe ngimmi. Ɓe ngokka Fatiha e Salatul Fatiha. Ɓe njaɓɓi he bahillo. Ɓe njooɗi Maama Labbo, ɓe muɓɓi sakket, ɗum woni garanke. Ɓe taƴƴi leeɓol tettengol karba juuliji ɗen juuli. Ɓe caggal ngimmi, caggal tawti ɗe yeeso, ɗe yeeso, ɓenni yeeso. Pucci nanngi e Waali Jaw, ɓe nanngi e sakket goo. Haa ɓe njotti neene. Ɓe tawi Buubu finaani e nder neene. Ɓe naati to suudu Buubu Arɗo Gallo, ɓe kaɓɓi mo ɓoggi haa ɗi keddi. Wallay ko oñan saalaanu mbo en yalti. Oñan baami yalti, hakke ko ɓoggi Buubu haɓɓaa ko. So pullo haɓɓaama, ɗum moƴƴaani de. Kooni tawi ko boni waɗi. Ɓe njaltini Buubu, rewɓe kala jiɗɗo dillude ɓe pawa ella e muɗum joom deƴƴa. Wallay Hamma Kase. Oɗo ñalawma, hoto dogande kam namnaade. Te ɓiɓɓe fulɓe, ɓe tawtoraaka ɗiɗo ñalawmaaji, kono ɓe nannanno. Seydi Ba. Wallay, wallay, mi alaa hirande hatta jamma aɗa jamma yaha ko haaju mum. On waktu, ɓe kaɓɓi Buubu haa jooni, ɓe njaltini e puccu Buubu Arɗo Gallo ɗum, ɓe njaltini ngu. Ɓe ndaari Buubu, ɓe kippi mo e puccu ngu. Ɓe kaɓɓi puccu Buubu o to caggal pucci maɓɓe to. Ɓe tawi Seeku Aamadu ɗi bata, caaji ɗi heƴaani, mbaaruji ɗi keƴaani, damal wiccude ngal heƴaani. Ɗi faɗi foto Buubu Arɗo. Ɓe njotti. Ɓe mbii Seeku Aamadu, Seeku wi naam. Ɓe mbii mo min ngaddi Buubu. O wi hoto mo woni? Wiya omo ni. O wi pucce ɓoggi ɗi e dow makko. O wi ngaccitee mo juuɗe mon, ɓe ngacciti. Buubu Arɗo Gallo jitti e puccu mum ɓaari deegal wiccude ngal. Seeku Aamadu wi mo saɗi aɗa wiya subhanallah. Aan haani wiyeede saɗi. Ɓiɗɗo gorko kaɓɓooɗo Buubu Arɗo Gallo ɓoggi. Ɗum feera heɓo aduna nden ɗum aan haani wiyeede saɗi. O wi ɗum Buubu, aɗa anndi ko noddir ma? O wi mo mi anndaa. O wi mo njiɗmi ko njuula, koora, cakkoraa, ko neɗɗo ko gattugaaɗo, ko idaaki e diine. Ko ino haani sakkitaade e diine Buuba. Buubu wi mo mi nani, nande e jaɓde e waade salaade fes. O wi ɗum Buubu, njiɗmi ko njuula, koora. O wi ɗum Buubu, njiɗmi ko njuula, koora, cakkoraa, ɗum addir maami. Buubu wi mo, wallay mi nandi. Nande e jaɓde e waade salaade fes. Foti tati. Ko ɗi no haali ko jaaboɗaa joomum. Mi nanii ko kaalɗaa ko mi wiyan ma mi jaɓii de. Min Buubu Arɗo Gallo, mi hulataa, mi fenataa, mi firtataa aadi Allah, ñande kala keddiimi e njuulde. Mi felataa ko jamɗe, mi ɓiran mbeewa pantuma, mi waɓɓo mbaɓɓa daggiiri. Ayi, haala kam natiide. Way mo so a saliima julde, mi wiima mi taccal leggal daande ma, wiimo wallay, wallay, ko ni, Seeku Amadou. Min Buubu mi hultaade, mi fenta. Mi firtataa aadi Allah, mi jinata. Min, neɗɗo haala haalde ko watta janngo. Mi haalantama ko mi watta. Ko kaalan maami ko, fiɗotaako Seeku am. O wi jama o, on nani ko Buubu haali? Ɓe mbi min nani. O wi hono ngatten? Jama o woɓɓe mbi, kirten Buubu, ceerten e makko. Mo jogiiɗon jaawandu gooto on wiimo, Seeku Amadou, yimɓe ma e yimɓe Buubu hoko ɓuri? O wi ko yimɓe am. O wi mbiɗo yiɗi cela e Buubu, sabu Buubu ko njirlaajo. Ɗum mbiyeten gaabon, ɗum mbiyeten kelengana. Ɗi ɗiɗi fof ɓe mbiyata njirla. O wi ɗum njirlaajo heɓetaake ñalawma gooto de. Mbiɗo yiɗi cela e Buubu. Mawɓe woɓɓe mbi no Buubu holle galle mum. Seeku Amadou ñaagoɗaa Allah mbele Buubu no rutto e njuuɗe. Buubu hollaa ɗum galle mum. O fittana suudu. O yahi toon. O wirdi mo. Haa jooni tawi Buubu salli on. Arta mo tawtude e njuulu Allah ɗum. Waɗoyi heen ñalngu gooto tan mo salti mo ruttani paali makko konjam. Yimɓe ngatti haalande Seeku Amadou mbi mo, kono ƴeewe ko Hamma Kasi watta. Ko o bannda tigi jogori liggeede no haaniri ni. Omo juurana ɗum. Fuutankooɓe mbi, enen mbiɗen omo jumbana bannda o. Njargu. Oɗo yimɓe Ɓe ngari mbi Seeku Amadu, Buubu kay no juula ɗo ɗo misiri ɗo. O selaani ko jam de. Seeku yi wallay ko onon njiyata ko Buubu gollata. Min ko ñaaginoomi Allah ko, Allah waɗi timmi. Buubu heddima juuɗe. Bambaɗo ngo jinne o jiiɓuno hakkille o. Ñawnda to e seeremɓe moƴƴuɓe. Haa mo selli. O tourni hoddu makko. O ñambu daso e kewal makko sira. O arani jommajjo Buubu arɗo galle, wi ɗum wela ɓattaade, wi mo naam. O wi mo janngo, mi dawat, mi hirda, mi yahat wendo ko tati ɗi fii mi watti daɗɗi janngo. Pullo am ɗo waali fof no haani mi waala ɗum mi fiyana mo ɓoggol njaru. Hay sonno ko laakara. O wi mo wallay Bamba ɗum no haani. O leli haa gertogal naamni joom haaju. O haɓɓi ndimaagu makko, o watti jappeeje ɗe. O lukkiti hoddu makko. O sindi paali makko konjam tan. Njooɓaari. Mo yahi haa mo naati Hamdallah, mo namni yimɓe, hoto Buubu het. Haa ɓe kolli mo suudu ndu Buubu het. Mo yahi mo yotti mo. Omo hoɗa ngol ɓoggol njaru seese, seese. Ko ɗum iwri Buubu to leydi. Omo waɗa ngol ɓoggol njaru. Hoddu ndu iwri Buubu to lees. Tan o ñoorti wudere ko o muurino ko. Buubu laari Bambaɗo. Gila to hoddu to. E mbaadi ndi. E cegeneeje ɗe. O wi so mi mboofataano, taa wonaa ɗoyngol nannganno kam, mi sikkanno tan ko Bambaɗo am jooɗino fiyana mi ɓoggol njaru. Galo Segeñi Maabo. O wi mo wallay a mboofaani. A juumaani Buubu am, ko min woni Galo Segeñi Maabo. Wela ɓattaade. Jomma jomma. O wi mo naam. O wi o salminiima. A jaɓi heddaade e njuulu. Yaa balli ɓuuɓane. Allah hinno yaafo ma e nder Madina. O wi ɗum Buubu. Buubu wi mo naam. O wi mo Omar e Sama Donde mo Sooki Donde e Mamudu Donde. O salminiima. O wi a jaɓi heddaade e njuulu e nder Masina. Allah hinno yaafo ma. An kay a laatiima ŋunuure. Koko Masinankooɓe mbiyata ŋunuure? Danngu. Ɓe mbii Buubu jooni, won nan to leydi tan no immo. Waɗi ko ɗum ne. O wi ɗum Buubu. Buubu wi mo naam. O wi mo Saada Digal Saada. O wi mo salminiima. A jaɓi heddaade e njuulu. Yo mballi ɓuuɓane. Allah yurmo yaafo ma. Tan Buubu wi Bambaɗo, ko min naattuno e diine Seeku Amadu? Wi mo wallay ko an. Wi mo mi yalti haa to fuɗɗoodi. O wi mo so a yalti, accu mi haɓɓa pucci men ɗi njehen kooten neene. O wi mi hootirta noon. Nde ngadditee-mi nde, mi naɓaama haa to misiide to, so mi hootan. Accu mi yaha haa to misiide mi waynooɓe. Woppu, haa so nawru ma ɗum nani ko ɓe mbiyata ko Allahu akbar. Nden noon taa ɓe kawriti, nde mi waynooɓe. Ɓe njooɗi haa bottaaji ɗe njoni. Ɓe njooɗi haa sallifanaare nde ƴeeŋi. Nodinaa to misiide to. Ɓe njuuli haa ɓe gayni. Amadou, Amadou en ɓe. Ɓe 333 yimɓe tato ɓe kawriti e nder mbaaruuji ɗi. Eɓe njaltini defte ɗe. Eɓe pira. Allah wii, Nelaaɗo wii. Heddii ɓe ɗi koota galleeji mumen. Tan Bamba nani dillere hootooɓe ɓe. O wi hoɓe koota ɗo? Ɓe mbii ko minen. O wi acce hakke, ndaree ɗo mi lamndoo. O yalti damal galle ɗo. O wi ko onon noddanno Allah gila naane to misiide to? Ɓe mbii wallay ko minen. O wi kollee kam ko Allah yoɓi on toon ko. Koni. Koni ko o Bambaɗo waawi irtude gure. Ɓe ndaari mo haa juuti. Ɓe mbii ko ɗiɗi woni ma. Ko a kaangaaɗo. So yawtii ɗon, a jibinaaka e Hamdallaay, mbo haangaaka. E jibinaaɗo e Hamdallaay, haalta ɗi konnguɗi min tewtata ko ɓe ɓenni. Wato yi Buubu, dimo ko konngol nde aan wiino, so nawru am ndu nani Allahu akbar, taa ɓe pari. Ɓe mbaɗi Allahu akbar haa ɓe tilike. Masinankooɓe mbii ɓe gayni. Ɗum ɓe mbiyata tilike. Jooni hono mbatten? O wi haɓɓu dimaaɗi o haɓɓi. Ɓe njahi haa to misiide to ɓe tawi Amadou ɗi bata, dewte ɗe pire, cagguɗo fof mo sagita ɗum. Tan Buubu wi, "Assalamu aleykum jamaatul muslimina." Ɓe mbi, "Bisimilla." O wi, "Seeku Amadou." Seeku wi, "Naam." O wi, "Ko min Buubu naattuno e diine ma?" O wi mo, "Wallahi." O wi mo, "Mi yalti haa to fuɗɗoodi teddingal ma." O wi, "Bambaɗo, hokkam kewal ma sira." O totti mo kewal ngal. O juppi e nano haa ɗum heewi. O sumbi haa ɓuuɓi. O wukkoyi to almaami o darto toon nder misiri to. O wi, "Ɗum woni njooɓaari mbaynordi ma. Mi hooti neene. Alansara mo ngonɗen fewnuɗen hannde o, tawata kam nokku sina neene. Jam herti en haa neene." Seeku Amadou naati nder misiri to. Mo laari sire o. Hawni mo, o jooɗi e nguru makko. O ñaagi Allah, o rutti, o arti ka jamaa ga, o wi yimɓe ɓe, "Kawritine guluuji 10 ndimaangu, abbe Buubu. Addane kam mo jooni jooni." Sukaaɓe kabbi e dimaaɗi. O wi, "So on jokki mbo haa on tawi mbo yawti jaɓɓi nanki, mboppe mbo de. Dokkaaɗo ko dokkaaɗo ko donkanaaɗo." Ɓe Ɓe mbaɓɓi pucci maɓɓe. Bambaɗo ɗi hoɗa ngol ɓoggol, e accina Buubu, wiya mo, mo jalal manngal, jabbirgal manngal, woppetaake, wakketaake, daasetaake, rondetaake, lukkitaake. Ronde taƴa daande, lukkita yuppa tette, daase coddani Buubu. Ina accina mo yaade, Buubu yeeƴotaako. Hay sa foɓɓi, hay sa felli giɗi caggal makko, Buubu yeeƴotaako. Bambaɗo yetti caggal makko tan, o yi ko e dimaaɗi ɗe. O yi Buubu, pucci ceerno o ɗiɗi jokki en de, Buubu jaabaaki. Wallahi. Njeru. Wallahi. On nokku. Ɗi ɓattiiɓe. O yi ɗum Buubu so a reenaaki. Pucci ceerno o nanngirte junngo. Buubu rutti jaabi ngo, so ɗi keftiima, mi rokkete ceerno e deftere mum coodaasire. Ko woni? Habde e ceernaajo moƴƴaande. So a weltinii ɓernde ceerno, soko mo ceerno a anndan. So a mettinii ɓernde ceerno, soko mo ceerno a anndan de. E mbaggol oɗo bannda, ko woni ko Hamma Kasi jeyi o bannda. O wonaa bannda kopiyaaɗo de. Banndaaji keewɗi ɗi njiile e nder adunaaru Allah ndu. Baɗaaɗi copié. Nana bannda tan welma kaari. Mbiɗo yiɗi mi sotta kaaƴeji. O kam bannda kase wañjata bannda. Bannda fof mo jiɗa kase wañji. Wonaa jaliijo jeyaaɗo e nder jibinannde makko. Ko neɗɗo toƴi kuta. Jaliiɓe nder leydi ma. No haani wota wañju banndaaji maɓɓe. Koni nelamɓe. Ayi fofuuji gore ɗi. Albarka e saakuuji maaro ɗi. O soodi saakuuji maaro. O waɗi dépenseeji. Koni oɗo ñalawma hannde weli. Mi wiima ɓiɓɓe fulɓe ɓe. Ɓe tawtoraaka o ñalawma, kono ɓe nanan mo. Kasi am mbaɗi a tinaani. Soko welanno ɓiɓɓe fulɓe ɓe. Taa ko a sambardu gaɗa galle. Wuuri anndaaka. Maayitinaaka. Kono kosam ɓenndu neene belɗam haɗi. Barke ko ngonnduɗaa ko jooni, tawde ko doddu heɓatnoo ɗum. Ɗi woodi soodɓe mobileeji, ko daɗiri wambaaɓe, ɓe ɓaŋatno mobileeji ɗi, ɓe ndodda heen haa ɓe terteb barke ɗe e juuɗe ma. Kono kosam ɓenndu neene belɗam haɗi kasi am. Barke ko ngonnduɗaa ko. Ɗum ngalaa heɓde de. Alaa ko wattani sinaa tinnaare e yooɓaare laaɓal. Wallay so dimo waawi konngol mum, waawi koyɗe mum, waawi jikki mum, waawi hakkunde mum e bani Aadama, no haani bateede. Hono oɗo batuɗo min batima jooni jooni, ono fiya neɗɗo mbi hoddu. Ɓe njehi haa ɓe njottii Jaɓɓiki. Nde ɓe njottotoo Jaɓɓiki, Buubu yawtiiki metruuji 6. Ndeysaan. A yii de. Ɓe ngari haa ɓe jaɓɓi ɗi, pucci ɗi fof koofi ɗoon, ɗi mbaɗi ɗoon mugol maggal. Ɓeeɗa mbii, Ceerno wiino so en ngari en tawi mbo yawti Jaɓɓiki, kaaɗen ɗo. Heddiiɓe mbii, jooni kam, ɗo won ɗo, Jaɓɓiki wallata en, Ceerno wallata en. Njokken Buubu haa keɓen mbo, nanngen mbo. A yii, ɓe njokki Buubu haa ɓe keddori makko metruuji 7. O yii Bamba turo hokkam gawƴal, on turi okki mbo gawƴal. Mo setti ngal haa ngal seeɓi, mbon wondi e talkuru ñaagunde Allah. Ceernaajo ceernuɗo goonga e fenaande fewnani mo talkuru ndu. O haɓɓi e gawƴal ngal, o tempi. Tan gawƴal ngal wonti labbo cette jeegom. Buubu heppanaani ɓe de, haa heddi metruuji 3, ndimaagu hakkundeeji maɓɓe. Ɓiɓɓiije caaki, taltali cummbi, dokko yeniti, jappeeje caami, ujunnaaje, o liɓi heen 1000 ɓiɗɗo gorko. 9000 ɗe, o doggi e majje haa ɗe njawti damal misiide ngal. O rutti ndimaagu, o arti o baasi heen e wuro Seeku Amadu. O wii ɗum, Seeku Amadu, en ngonaa gootum. Min ko mi keleŋana, aan ko a ceernaajo.